alhamdulillah mi ari non hande député ji fof pouvoir o e opposition fof kambe dendi be gor dum hay goto kadi salaki hayna do goto salaki be bigare c'est la première fois ko hande fuddi fuddade projet de loi arado en wote unanimité taw goto yaltani hen mi kadi bi welti hen aussi mi jarno hen député ji di ko min gondo do assemblée nationale gondi gangal maro en moji no dum tagi hande garmi do en de be jomi je do nyamande mi beltinimaabe no feewi mi jarnoobe kambe fof caɗele e nder gaynaako muurimen yimɓene nganndi ñande fof a waawi limtude caɗeele maɓɓe ɗum tagi noon ɓe njooɗi kamɓe kala wonɓe affaire élevage woni gaynaaka ɓe njooɗi ɓe mbaɗi ko wiyetee code woni holno ɓe mbaɗata haa yimɓe fof mbaawa faamodirde e golle ɗee tawa kala mo waɗaani hon noon taw laawol ene fawoye muɗum kamɓe noon njooɗi ɓe mbaɗi ɗum ɓe payi juuɗe amen min ƴeewi ko woni heen laawol ko laawol jaɓi ko renndina adda hannde pour assemblée nationale pour wotede so yi ɗum ne waɗe noon ko pour ɗeeɗon caɗeele fof mbele ne ngiwa laawol gorol han kadi ngat yimɓe tampi fulɓe tampi awooɓe aynaaɓe ɓe tampi ɓe nganduɗa hoore maɗa jamma ñalama ko heen ngoni liggey muɗumen kono ndonki yo jaa ko ɗum tagi koddo waɗa pour probléme uji ɗo mbele ne gasa han kadi adi ɗum kay caɗeele ɗe aɗa anndi enen ken awooɓe ken rewooɓe ken awooɓe ken remooɓe ken aynaaɓe kono ɓuri tampinde yimɓe hakkunde awooɓe remooɓe ɓe e aynaaɓe ɓe ko surtout coñal faandima walla e ndeer même ndunngu e caɗeele keewɗe ne wona hakkunde ɗoon haa heen sahaji yimɓe piindira yimɓe tañdiri heen enɗam gure heen sahaji voilà tampa heen no feewi ko ɗum tagi noon koddo waɗa mbele ɗum noon fof han kadi natta par ce que so nattaani to fayito moƴƴaani ɗum tagi koddo hannde yimɓe fof ene parina woodi ɗum alhamdulillah député ɗi fof gooti ɗum yimɓe kadi parani kadi jaɓɓa ɗum no hannirta ni mbele han kadi ɗeeɗon caɗeele ne ngiwa e kaali o investissement baɗɗo fayi ɗum président Macky Sall waɗi toon kaalis keewɗo waɗaama toon forage uji en mur mawɗo waɗaama toon e geɗe keewɗo mbaɗaama toon kono ene waɗi caɗeele holno wuurirta pour waawa wuurde noon il faut daña no wuurdi hol ɗum woni han kadi waawa jogaade hoore muɗum woni établissement biye no waɗe o so loi o ari so waɗaama han kadi range dure jogoto hoore muɗum kamɓe jogoto ndiyam maɓɓe jogoto courant maɓɓe jogoto safar maɓɓe jogoto naatowo e jaltowo jawdi naatode e jaltori han kadi taw wonaa état tan ena ñande fof tan sohli waɗnaɓe so kadi ɓe ndonki kadi jooɗo ɗum kadi woni ko ɓe njinno mbele han kadi on baŋnge kam won exemple kadi so tawi marché tan kadi ene waawi waɗede baŋngeji goɗɗi kono noon kadi range ji goɗɗi ɓe mbaɗe leyɗele hee taw goto tan waawi jogaade hoore muɗum ko ɗum tagi range julli hannde yiɗi waɗede épique établissement public à caractère industriel commercial ko ɗum